bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw Piindi TV ɗo gonɗon eno gonirɗon on calminama on juurama on ñaganama Allah moƴƴere e caggal ɗum ko bismade on e yewtere men Paamen Pamminen yewtere nde ganduɗa e kala yontere rédaction Piindi radio ina arana on hen ko wona ɗum ko yettude Allah e julde nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam en jetti gueno nde o hokki en kadi fartange e tawtorede hande nde ɗo yewtere nde ganduɗa ko joyoɓire e jewte men Paamen Pamminen. Paamen Pamminen e kala e saaha oɗon kewi yadude hen e sehil moon guiɗo moon Halimata Dia debbo mo jaara e jammule kono kadi terɗe rédaction ine lomlomtodira e kala e saaha hande eɗen gondi ɗo e Amadou Moussa Anne mo ganduɗa kañumne machallah golle mum ne mantini e Piindi Média kono kadi e Salamata Amadou Dia mo gowɗon heɗade e radio ngo kono kadi e yebde Ayaw ngo en gari kadi en gaddi toɓɓe joytiɗe e actualité leydi men Sénégal ɓurɗe ɗe mantinade e nder nde ɗo yontere hono no gowruɗen ɗum wadde ni ma en naat kadi e nder toɓɓe ɗe piren kadi pacciran en bandiraɓe no hanniri ni kadi pamminen ɗumen kadi hakke famamuya meɗen ko adi foof haade men arde e toɓɓe ɗe gadduɗen ɗe en calmodirtu eɓe ndenduɗen plateau ɓe ko adi fof koye Amadou Moussa Anne paaɗen ɗo gorko mbo Hammadou Hunare Amadou Moussa a salminama salmitimama Halimata Oumar Dia mboɗo andeni inde ɓurɗa en so en hokkuma coftal ɗon ne welani hay sinno tawi yettonde nanɗon ɗum noon ko salmindem ko yuɓɓinde ɗum noon e salmitadema e salminde aussi jajako goɗɗo Salamata Amadou Dia hande kam Allah faabo kam kono heureusement entre guillemets mboɗo mawni hoore mami yaltu hen so Allah jaaɓi ɗum noon ko salminde mi wadde bandiraɓe julmo wuuri saabu mbiɗa sikki kayre woni yewtere adide e 2024 wiide kadi yo won hitande ɓuural hitande malal e hitande jaame teddugal e gartam dendagal ɓiɓɓe julɓe kala ɗo goni e windere nde ko noon Amadou Moussa Anne taw a yewnanoma e Paamen Pamminen nde tawno eɗen gandi yewtere adande ko kanko gondunoɗen hen wondude Elage Abbas Sarr hande kadi o arti caggal ɗanngal ngal ganduɗa minen kam min mbiyata ko ɗeeɓi julde seeɗa an fo e yettede an kadi machallah no garduɗa ni la budda yimɓe fof ne gandi machallah ko toon to Mauritanie leydi teddugal ndi ko toon gummiɗa machallah ko rewi hen ko Salamata Amadou Dia debbo mbo doɗel diiri a salminama mbo jaare jammule mi salmitimama mi salmini hande kam o wiyata ko malama nde tawno guilo wiya ko enen tournitte ko biltiɗo wadde noon hande kam o wiyata tan ko malama hande kay daro haalta en salminima kanko Amadou Moussa mi salmini kadi yeeɓiyankoɓe Ayaw haalirde Piindi TV ko noon kadi en garti no mbiɗa ni hel mere men jewɓe émission Paamen Pamminen no gowɗen wadde ni tan kala ko pamɗen kadi ko ɗum pammin tan bandiraɓe Halimata Dia caggal nde mbimiɓe bone heureuse année noon bone heureuse année Salamata Amadou Dia ko ɗum woni ko mbiyeten bandiraɓe nde tawno no Amadou Moussa wiiri ni sikki ala nde ɗo yewtere ko kayre woni joyoɓire e Paamen Pamminen kono noon kode adande e nde ɗo hitande nenaɗen 2024 enen kadi en mbi bandiraɓe hitande jaam eɗen duwanoɓe kono kadi eɗen ñaguiɓe duwaw caggal nde calmodirɗen e bandiraɓe ko adi foof en garantuɓe e toɓɓe ɗe ganduɗa ɗe ko kañumen ganniɗen faccirde hande noon ko adi foof toɓɓere men adande nde haalata koye parrainage noon hande o mo haali ɗum tan e actualité leydi Sénégal la budda haala ɗum nde tawno oɗo dumunno fof ko hen wona hani joofi ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni ɓennuɓe ɓe e yaaɓe deuxiéme tour ɓe fof gandama ko refti hen ko e toɓɓe men ma en kaal aussi ko yowiti e ñawore Mamba e ñaa e on mo ganduɗa kañum woni Ousmane Sonko caggal nde nden ɗaɓɓande nawano gam on mbiyen ngal pellital ngal cour d'appel ƴettuno beele ma fuuse toon to cour suprême ko kanko Mamba e ñaa wattindi hebde gonga e dow Ousmane Sonko ko refti hen ko ma en gartu e pellital laamu leydi Sénégal e gardugol hoorejo leydi ndi ƴetti e ko yowiti e ɗin maire uji ganduɗa kañumen goni maire uji leydi ndi woni kay ɓeydude ƴellitande ɗumen gonka mumen no hanniri ni hono no ɓe jiɗirno ɗum ni ko wona ɗum ma en kaal e alhaali mo ganduɗa jolino ñande alkamisa nde to ganduɗa ko kañum tigui woni falde Podor to wiyete Takoyel to ganduɗa suka gorko goto ɓen ɓe ganduɗa kamen goni duwañeɓe jooɓima fittandu mum ɗum ɗon kadi koye actualité ji jeeya ma en gaynir e actualité goɗɗo mo ganduɗa jooli kadi e yontere nde woni suka debbo mo ganduɗa kañumne tawanoma ina maayi toon to Pikine tawi ko e mo wonduno
suko gorko mo wonduno koye suudu mum tawa ine maayi ɗum ɗon fof koye actualité ji ɗi ganduɗa ma en gar hen no hanniri ni ɗum noon ko adi fof Amadou Moussa Anne no mbirumi ni koye alhaali parrainage o ko hen kalaten nde tawno hande mo haali dawrugol haala kaɗo gonka parrainage jurnitogol ngol en ji oɗo dumuna fof ko hen wona ha on parrainage joofi ñande 5 e nduɗo lewru no gonɗen woni jurnitogol ngol an holko ɓeɗɗa e ya gartaji ɓen ɓe ganduɗa kamen goni yiɗɓe ɓe jeeyede hen ɓe caggal nde tirage au sort oɗon waɗano. A jarama Halimata sinno ko sago noon ɓeydana kam hen coupe d'Afrique des nations de football e toɓɓe maɗe sinno ko sago so heeƴi en tout cas ma en gar hen Halimata ko adi foof mbiten leydi Sénégal ko leydi démocratie ko leydi potal kadi ko leydi fawidi e dow gonga tugnade e tirage au sort baɗaɗo o saabu hande sa yi ɓe hen dañi ko wiyete doublon walla ɓe hen donki yawtude waɗi ɗum ko Allah e tirage au sort saabu eɗen gandi nde wiya tan jehen daddoye parrainage so timmi garton joƴƴinoyon paɗon ñalawma vérification kamɓe foof ɓe mbaɗe ladde he seeko e 14 régions du Sénégal ɗi foof jettama 46 département ɗi foof jettama commune aji 500 et quelque ɗi foof jettama donc Halimata rewi ɗo heeɓi parrainage Salamata Dia mi rewi ɗo mi heeɓi parrainage Salamata Dia c'est vrai ko an adi kam yaade kono noon holno yimɓe gandirta ɗum il faut tirage waɗe hankkadi ne holliri wonde tan ko ɗum potal saabu nodda ko société civile en nodda ko mandataire uji nodda ko yimɓe ɓe ganduɗa ɓe ko hoolaɓe leydi ndi tawtora on ɗon tirage e on tuma sa ƴeewi position won e gaye mawɗi cadre uji mawɗi to banggue politique ga wonnoɓe pouvoir hani e candidat au pouvoir o position muɗum e wonɓe to banggue ha joni ko wiyete opposition tawi ko gaye tokosi entre guillemets jomumen ɓe hen goni premier ɓe hen goni deuxiéme ɓe hen goni quatriéme ɓe hen goni cinquiéme hay ko nandi hen donc so wonano tirage au sort so wonano nunɗal eɗen mbawi wiide ma wod no wayani donc ko ɗon jimmi yonnu taw ko heddi noon parrainage mi anda holde moɗo leydi ndi jooɗino ha dañi gonɗon miijo beele ko are pouvoir ko walla ko guila o arani e pouvoir en tout cas ko miijo ganduɗa ngo vraiment ina walliti en no feewi saabu sa ƴeewi ko 93 dossier somi juumani tawetno toon to conseil constitutionnel ngam candidat déclaré imagine so tawi wonano parrainage ina woodi hande holno yimɓe mbayata walla hono leydi ndi wayata ina wawi wooda no wayani saabu sa ƴeewi candidat ji mbiɗin gonɗi ene ƴama lefol laamu ngol foof sa ƴeewi won hen ne waɗi homme d'état ji ne waɗi femme d'état ji sene wiye mais kadi ne waɗi yimɓe ganduɗa ɓe nandi koye Halimata Dia nandi koye Salamata Dia ko yidde tan inde mumen nane déclari donc parrainage min puuram no yaari ni no ko jiiten ko kam par ce que mi yahani conseil constitutionnel mais kam mbiɗa andi ko yaltata ko ina laaɓi par ce que vérification o fawa koye dow lawol mandataire no tawa kadi ko yeddata hen ko heewani hay so tawi waɗi jeddi won hen kam nene jabra Allah wonde aha ɗum ɗo kam ko noon yaari yetta ɓen wannoɓe ɗumen parrainé donc noon mbiyen tan kam min to banggam ko hunde gadatomi wiide parrainage o puɗɗugol mum vérification muɗum ha ɗo min to banggam mi yiyani hen ko oñi a yiyani hen ko oñi Amadou Moussa Anne hayso woni ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni wonɓe ɓe dawrugol ngol woni mabɓe kam mbiyata kone jii hen ko oñi kadi yiyama ɗo ko heewi won e mabɓe kañum en mbi ko wonde oɗo parrainage yo yurnete saabu wonko woni hen honɗa rewani e lawol e nder ɓen ni ne waɗi ɓe ganduɗa ina jeeno e laamu ngu kañum en nde ngal ɗon pellital ƴettete nde ina gasa ina jaaduno hen ina gonno hen hande o gonti to banggue lundiɓe moni fof nana haalda banggue foti ko yurnitede foti ko waɗirede ni wattirede ni kono tan kam no suttorto e ni ina moƴƴi saabu noon ne walla ɓiɓɓe leydi ndi ko heewi saabu wodino ɗo élection ngaji ɗi ganduɗa ɓennino ɗin yimɓeɓe tampanno no feewi saabu a ronkata hay andude holno cuɓortoɗa Allah e ɗum hewde Salamata Amadou Dia e teskuya oɗo parrainage won hen e mabɓe ɓurɓe wonde gayi kokkolli ɗi eɗen mbawi wiide kañum en foof ko ɓuuri hen hewde ina wayno koko duttina tawi woɗɓe ɓe ganduɗa ɓe kañum en peut être ni ko inde mumen gandaka no feewi walla kadi dawrugol mumen wonno ɓoyirani ko kañum en ɓenni holno jiruɗa oɗon fannu an eyi Halima mi nani namdal ma
ko hunde nde ganduɗa ko bettere sa ɗum tagui ni ɓe mbima parrainage uji ɗiɗo ne keewi surprise aji par ce que wonko ganduɗa ko ɗum woni ko fadano woni heɓaka ko sikkanoko ko ɗum woni ko yiya woni holno kalduɗa ni hen par ce que wonɓe ganduɗa ko koye mawɓe ko gay kokkolli ko sikkanno ko ɓeɗo so dossier mumen ƴeewama tan leelata biyete ko ɓenni directement kono wonɓe ganduɗa ko bettere duttinama sa yi ɗum ɓaade mbiɗen parrainage ko moni foof yahat raddoya sa yeehi windiroyde so tawi mi adimama mi ƴetti anda ari a ƴetti ɓe ƴettumi ɓe henna ko gaddiɗo o so tawi contrôle waɗama ko gaddiɗo o ƴettan wadde sa ƴeewi ko wiide tan fuɗɗiɓe ɓe ganduɗa ko ɓen goni hesɓe ɓe ganduɗa ɓeɗo cikkano ko ina ɓenna ɓenni wadde firti ko ɓen gadiɓe e dingiral ngal ɓen gadiɓe e terrain he ɓe jeehi ɓe ƴettidi même yimɓe ɓen ɗon soɓe ƴettidi même yimɓe ɓen ɗon aɗa andi enen gay kokkolli ɗi ɓaade ko andaɓe ko mbiyata kañumen hayso jawani yaade ne jeehi foof keɓat yimɓe mumen kono noon systéme o koko change walla mbiyen hakkillaji yimɓeɓe hankkadi koko mbayli moni fof komo jiɗani o komo yona o ko on woni mo waɗanta parrainé wadde noon ko ɗum woni surprise aji kewɗi gonɗi hen ɗi kono kam so tawi ɓetama yiyama andama tawama jomumen ɓen ɗon ko waɗɓe des doublon soit walla ko won adiɓe ɓe ɗon il faut ɓe jaaha kono ɓaade jomumen ɗin ɗon gay kokkolli dañi ko wiyete second tour yo dutto tan jaaha daddo e banggue goɗɗo to daddano to hen ƴeew so ma mbawa timmitinde ɗum ɗon alimi ko noon Salamata Amadou Dia ma mbiyani wona mabɓe ni ɓe ganduɗa hay deuxiéme tour oɗon keɓani tawi ko wonɓe ɗo jagorde laabi limtinɗi no mbiruɗa ni tan min ko hen gambittomi saabu hande Amadou Moussa Anne wawi wiide aha min kay mi wonino ɗo jagorɗo mboɗo dillanno e dawrugol ngol ko heewi yo jooɗo jonde mum Salamata Amadou mo ganduɗa ko kesso kañum wiya aha min kay yomi ya e nder yimɓeɓe e tuma ne jahata nde tawa Amadou Moussa ɓoyɗo e dawrugol ngol kañum nana jooɗi ne wiya ne jogui ɗama ne jogui hoolare e hoore muɗum ha ɓurti taw wona noon systéme o koko wayli to oɗo parrainage vraiment ko yaltiɗo ko hunde nde ganduɗa yimɓeɓe dañi hen surprise aji kewɗi kadi so renaki kadi ma ɓurɗon ni saabu ko yeeso faya oɗon deuxiéme tour biyeteɗo kono kadi yiyama ɗo hande leydi men Sénégal Amadou Moussa ndeɗo toɓɓere il faut daroɗen hen seeɗa wonko jinnomi ɓeydude hen ni saabu wonko hisde parrainage o c'est à dire parrainage 2019 et parrainage 2024 oɗo wonani gotum oto ko parrainage citoyen wonno mais ngol e dernier dialogue national o nodɗo hen galle lamorgo to ɓeydama hen parrainage des élus c'est à dire sa woni maire aɗa wawi wadde parrainé candidat sa woni président conseil départemental aɗa wawi wadde parrainé sa woni député toon to assemblée nationale pareil donc mi anda ko ɗum waɗimi wiide mi anda miijo ngo holto ummi kono ko miijo watgo fayde saabu so wona ɗum tan ene wawno jibinande caɗele ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni gay kokkolli ɗi ko Salamata haalɗo en ko yidde wiide sa yi tirage on e waɗe ko pour évide mi adoymama e nokku saabu kamɓe joni ɓe gawi ɓe ganduɗa hol gadiɗo e hol cakkiriɗo donc tirage o waɗe ko pour wadde ɗum démocratisé jimi wiide noon koto banggue ɗin parrainage uji éli sa ƴeewi heeɓe mabɓe ko toon jawtiroy sen dokki yeeru ko wayno Khalifa Sall mbiɗa sikki ko parrainage éli yewtiri Karim Wade pareil Habib Sy pareil wondude candidat Benno Bokk Yakar Amadou Ba pareil on waɗi misé koto banggue éliji locaux ɓe ganduɗa ko maire uji e conseil départementaux ji wadde jomumen hayso tawi jeehino ƴeewoyde parrainage eɗen gandi kam hande koɓe ƴeewi ko to banggue parrainage uji wasata wonde doublon donc anji ɗum ɗo noon ɓe joñi ɗum o waɗi musé e ɓen ɗon ɓe ganduɗa kañumen goni parrainage uji élu ɓe hen ko maire uji ɓe hen ko conseil départementaux ji ɓe hen aussi ko député toon to assemblée nationale 13 député donc gaddin 2019 e gaddin 2023 o ene serti kono sa ƴeewi foof yaade kadi aussi koye wadde ene manam ene ɗeeɓi kadi aussi ɗowden faade ko wiyete ko démocratie semminde ɗum saabu so winoma tan ko parrainage citoyen ɓolo sa yanaki ma gaari mawdi rutto saabu ko tirage watte on noon tumne wawi jibnande jomum caɗele kono kadi hay waylare ene waɗi to banggue fiche ji ɗi hen par ce que ɗi fiche ji no mbano ni e ɗiɗo fiche ji ne sirti ɗiɗo ne waɗi clé USB remplir tan aɗa wawi bonnude parrainage ma tawa an a anda ko ɗum waɗi mbiɗen systéme o no wayli ne serti no feewi ɗum waɗi mbiɗen noon ko wiide faade e banggue goɗɗo Amadou Moussa yiyama wonde nde wiya nde tan ƴamal lefol laamu moni foof mi anda holno mbawmi siforade ɗum kala ɗo neɗɗo wawi hedde fannu mbo wawi hedde foof tan wiya kañum de ko jahowo il faut yaha kañum ne waɗoya ɗum ɗo posé candidature muɗum holno jirɗa oɗon fannu hande kala gummiɗo wiya
komi jahowo mboɗo waɗoya déposé candidature am hani en jii ko yalti hen ko e nder nde ɓe cuptoto nde saabu en jii woodi ni hen candidat goto mo ganduɗa fawama junggo tawi jeeyi sababu o ko ƴettude ɗum député ji ɗi ganduɗa ko wodani waɗi ɗum e liste muɗum addani ɗum ɗeɗon caɗele beele noon ɗum ɗon citoyen ɗo no mbawɗa wonde foof walla ko mbawɗa wonde foof an ko ya tan ko noon foti wonde walla hasmi jumani le an horma woni waɗi a déclaré no candidate wonde mataw yaltani tan kala wonno mandataire am mataw nde wiya 30 millions nde tan ko nden jaruɗa caggal ala wona 30 millions asala wona 30 millions ɗum leedi alimat mi sikki fuɗɗinomin jubbude nani mbimi leydi halfinte ko homme d'état walla femme d'état c'est à dire ko neɗɗo mo ganduɗa o ko ganduɗo holko woni ɗo ngo état so debbo noon e so gorko il faut anda ko woni ɗo ngo état hay banggue déclaration candidat neɗɗo no foti jogani ndimago muɗum saabu goto foof aɓe mbiya hoore mi anda no mbiyat ɗum ni yitere warondade kono ne andi ko hoore hatten c'est à dire neɗɗo foof ne andi hoore muɗum hande o min kadmi koye wadde dirigé groupe whatsapp mi wawi wiide mboɗo waɗoya dirigé conseil départemental walla mboɗo waɗoya dirigé mairie par ce que mi hattanani ɗum gandalam haadi koye wadde dirigé mairie gandalam haadi koye wadde dirigé conseil départemental mi wawa wiide mboɗo doga directement tan mboɗo sota mboɗo fawoya rondeyade leydi ɗum ɗon ko yowiti koye ndimago yimɓe kono noon ƴeewen holto ɗum ɗo ummi ɗum ɗo foof ummi ko en 2012 dutɗen caggal seeɗa pourquoi par ce que nde Macky Sall président de la république actuelle tafi parti muɗum en 2008 duuɓi tati pawri hen o ari pouvoir donc noon sénégalais foof hande wi ɗum ɗo no wayni raɓɓidde eno wayni elle ɓe mbiyat ɗum kene weeɓi ene weeɓi tan o hanki tan e pouvoir e nder duuɓi tati jomum woni opposant arti kadi wonte pouvoir et puis ari kadi koye wonde ko wiyete ko magistrature suprême woni mawɗo leydi donc pourquoi pas min pourquoi pas goɗɗo pourquoi pas on donc ɗum jibin ɗum ɗo sa daari so wonano oɗo parrainage hande ne hulɓini kono noon mbiɗa sikki ma sénégal naɓe gartu e raison par ce que ɗo to gonɗen enen foof ken majjuɓe goto foof ne wiya ɓaade woni o to dañi occasion min mataw mi wawi mi daña on occasion ko wiyete ko éli par défaut te ɗum so tawi are leydi walla so gon miijo ne hedde ɓiɓɓe leydi tan ene wawi leydi ndi daña probléme par ce que won leyɗele mawɗe banggue démocratie sa ƴeewi kala neɗɗo biyowo ne wona candidat tawata ko bawɗo rondade leydi so wi on wona candidat tan déjà sénateur uji député ji magistrat ji avocat ji foof en mbaɗatmo enquête journaliste ji mawɗi mbaɗamo enquête ƴeewa oɗo neɗɗo biɗo ne wona candidat holi kanko ɗum waɗi so jomum yettaki ɗon eɗen leyɗele démocratie suusa hay ngabtude hunde ɗum wiye manam ne yiɗi wonde candidat donc so tawi en jettaki ɗon ko ɗum probléme hitande fof walla duuɓi joyi fof ko ni henno jogoro kadi ummoriɓe bang yo bang moni fof tan wiya alay saago ma wona candidat en jii sala heewiɓe ganduɗa ni duttorima caggal hande o won hen ni ɓe ganduɗa jeeyi ha pose candidature uji mumen kono haɗani duttima caggal probléme caution walla probléme jomum yaade ha yurni to anda wonde kañum de ɗum ɗo wona ko muɗum an hol feere nde cikkuɗa ne foti waɗede ha ɗum ɗo iwa e leydi meɗen tawa hankkadi kala miijotoɗo wonde horejo leydi wonata Amadou Moussa gummiɗo tan wiyano wona mawɗo leydi il faut jogoɗa capacité o woni mbawka ka no fotiri ni eyyi alima haalka waɗi fayida kadi Amadou Moussa presque wonɗo memi hen mbiɗi hen jimmi artude seeɗa par ce que feere fonde ƴettede tan mbiyatmi sabu so tawi hande so neɗɗo fini tan wi ina wona candidat caution so tawi hande eɗen gandi 30 millions wonande ɓe kamɓe les hommes d' affaires wonande ɓe kamɓe liggotoɓe laamu ngu sattirani ɓe eyyi on so tawi yurnitanoma ɓeyda no fewi kadi fawa charte uji ɗi ganduɗa kala candidat kesɗo wadde dépôt caution ma hankkadi caution ko non remboursable sa keesi a nanni tan hankkadi on caution a perti ɗum jawta walla mbasa yawride ɗon so tawi ƴewtanoma kadi aussi mbeɗa sikki ma wonno yarade kadi aussi so tawi fawanoma des conditions holno neɗɗo o foti wade holto gandal makko foti tolnade holto mbako makko foti tolnade so tawi fawanoma ɗin ɗon condition ngaji ɗim ɗo foti jogade walla ɗo o foti tolnade gandal makko ɗo foti so ɓetama ɗum ɗo mo wawi ɗum so tawi ɗon ƴewtanoma ha fewi pour wawa jomum wonde candidat mbeɗa sikki ɗon kadi kala pinɗo kadi wonata candidat kono kadi alima woni candidat ji mbiyatmi ko ha nane tan boy laawi nayyi ne gandi goɗɗoyta ne gandi ala ko dañata kono ina jiiɗi wiide koye mumen ko candidat beele woɓɓe joom doole en ɓe anduɓe ina mbawi yaade ɓe walla anduɓe so jettima jomumen kalda e mumen pour potta ɗumen koye mumen
en non won hen ko non tan jaara biirata ko badata déclarer candidature men c'est juste ko pour woda arbe mumen be ganduda ben jogi dole seeda mais ni jidi beedi torade etta jowmen tan takko dumen koy men parce que seeda mo jogi dawo sa beedi ni kam kadi ma won ko jibinani mi seeda ko dum addi hewbe ene biya kadi mbala déclarer candidat mais faire non wawde tan dartinde dum haalama comme no am Moussa wini e leydele mawde de en wondo ma jomum ma wondo tolnoto walla anda tigi mbaw ko mum tolli e wawde jogade leydi ko dum don so tawi wadama do en tan wadama appliquer do ngal don kulal darnama do en be sikki wana pindo fof wiya ko candidat Halimatu wana pindo fof wiya ne wona candidat en tout cas hunde fakiti ha lakiti kono tan caggal dum en ji hewbe mabbe kam duttitima be hen jehi ha ton to conseil constitutionnel paddama kono kadi wonbe ganda kany men duttani koy mumen bi wonde gandi tan neddo kam neddo fof an buri andude hoorema gandi dum duttitima caggal tobbere parrainage o so tawi en dewi eden bayi do wadde émission ha gasa taw ko kanyum tan kalten kono non no kewden wiide ni tan ko fayi ko e nagge ko fof nagge nge ko fof hejata e barme o donc en bennat e tobbere men wonde didobere tobbere didobere nde ko alhaali ñawore Mambay Nya Ousmane Sonko den ñawore ne sani caggal nde be nawi kambe hujjikintobe Ousmane Sonko be nawi ton to cour suprême mbele kay ina wawa dum fusde tawi ko ñawore ne ganda ko cour d'appel ƴettuno ngal don pellital wonde yo Ousmane Sonko happane lebbi jeegom di ganda ine happana dum tawa o lelota ko avec sursis wondude e temedde 2 millions e kalis CFA tawa ko dommage intérêt ngam Mambay Nya nden ñawore non caggal nde nawta ton to cour suprême bele ma fuse o hebani ko yinno ko kanko Ousmane Sonko e hujjikintobe makko Mambay Nya hebi e dow makko gonga Amadou Moussa odon bange ina wayno beydima jibde carte on Ousmane Sonko to bange ko ganda ko woni dawrugol ngol do dawrugol walla ni mbiyen dido sumgoji le follamu tijjaadi tengtine e kadi nde o yehi cour constitutionnel koko mbadi mbo recalé to bange o don parrainage andi on don kabaru ni woni kabaru cour suprême wadde confirmé on don peine bo 6 mois avec sursis dum adino après tagal mudum non wada recalé kadi aussi to bange parrainage hollirde wonde Halimat ko dum stratégie politique wonno wonande kanko leader ex Pastef fo sabu nde ñawore nde ñaawa Mambay Nya en mbadi ko wiite ko hono dabbande eden gandi ñawore nde ñaawatan fodde laabi tati parce que nde ñaawa adande ko lebbi didi o fawono on saha non en wiye wonde casier judiciaire makko wadaka menacé donc partie civile o woni avocat ji kanko Mambay Nya be mbi dum yonani be nayi dum cour d'appel fawte Ousmane Sonko ko wiite 6 mois de prison avec sursis et on donne amende mo kalda donc dum so tawi tengtino e on don saha gilanden casier makko judiciaire nibbidi tugnadi e article L29 to bangi code électoral leydi Sénégal donc non sabi kankone o wi dum yonanimo o wi yo nayi dum to wite hono cour suprême ngam yo ñaawte sabu ñaawonde no wayni yonanimo mbele woto casier judiciaire makko nibbide sabu to fayato jonnon wonno ko stratégie politique holko saabi omo anduno e joom makko avocat makko ne ganduno kanyumene koye mumen so ñaworde nawama to nene hankedi no wawa dadde sabu do mojjanno do ko 2 mois o Allah wadi be don calima watama 6 mois donc o wadirno non ko pour mbele daminade wonde do e 2024 do e sumgoji 2024 ne dabbi ene gasa cour suprême wasa miijaade on don dossier acca ha bennoya e on don tumtaw kanko wawi wadde ko foti wadde ko sabu so ñawor ñawaka taw jom wada condamné tout est possible to bangi code électoral donc non ko dum non wonti fausse note nde tawno ko sikuno ko wona dum laati kanko e avocat ji makko ren gandi gay mawdi badni en jogi conseil sa ndari kanko jogi ko tolni 30 avocat goten fof ne jogi miiju ngo addan tam en gastay wono be addanno do miiju wiamo wondene yo nawdum ton to cour suprême ko dum miiju bele ñawonde ne fusé walla ni o wasno dere ko adi den kon non ko pen perdi sabu famde hakkunde
état du Sénégal e kanko Ousmane Sonko omon ene ɗaminono o wawa accirede hon ni tawi nden ñawaka ko adi sumgoji 2024 ko noon kono on no mbiɗa ni hay hunde ala ko wattate hen peut être ko wiide tan Ousmane Sonko kam e oɗo saaha kañum eɗen gandi o meeɗa habde o meeɗa kadi tampude e ɗiɗo dossier ji makko guila e dossier Mambay Niang o ha e dossier mo ganduɗa o ko kañum woni gardinoɗo o hono dossier Adji Sarr e ko nandi hen en di dossier ji makko ñanden en kaali ɗo e artude e ko ɓurno tengtude e nder nde ɗo hitande hande o Salimata Amadou hankadi ina wayno gasi sabu sa ƴeewi hay ɓen avocat ji makko won hen ɓe ganduɗa kañumen jabri Allah mbi ko wonde jaaɓi hankadi Mambay Niang foolimbo e oɗon banggue hayso woni wonɓe ganduɗa kadi nana gulla banggue yo banggue ne mbiya wonde ɗum ɗon rewani lawol walla koɓe yaɓɓuɓe kuule leydi ndi saabu noon wone avocat ji makko kadi mbiɗi wonde ɗum ɗo fotani wonde saabu kuulal ngal wiyani noon kuulal ngal no wiiri ni ko omo wawi jeeyede e ɗiɗon sumgoji an hande holko pamɗa hen to banggue jubbande seeɗa tan mbawen ɓennude toɓɓere wonde eyi Halima min kam ko ɓeydanmi hen ne wayno ko Amoussa haali ko ɗum tan kono ko heddi ko ɗum ɗo ina andano gila adan ko ɗo tan wattinte gila e ñawore adan nde koko tongano ɗo ko tan ko ɗum tan arti ɗo yen 6 mois avec sursis et 200 millions CFA o ɗum ko ɗum tan arti ɗum ina andano gila adan toujours kala feere foof e fejande wawde waɗede ha haala ka ñifa walla ha on ɗon lundiɗo wasa ɓennude ko to ni tan wawata par ce que mbiyen ko haare politique wonɗon ɗum gila adan ko ɗum fuɗɗi hen ha joni kadi ko ɗum tan dogata hen hande o noon haare nde ne wayno ɓaade avocat ko jeehi ha kolliri wonde kañumen ko cour suprême haali ko hen keddi hankkadi gasi ha laaɓi ha yimɓe mabɓe ganduɗa duttiti ina ñiŋa ɓen ɗon ɗin ɗon avocat uji binoɗi biiɗi wonde tigui jaaɓi ko cour suprême ɗumini ko firtiran ko kamɓe hayso tawi avocat ɗi jaaɓi kamɓe militant ji ɗi walla kamɓe wonɓe caggal ɓe kamɓe walla fecciɓe ɓe jaɓani nden ɗon ñawore konde wiya ko ɓe jaɓani ko haare politique woni ɗon ko ɗum woni ko jokki ko ko heddi ko wiide tan yoɓe gartit hakkillaji mabɓe ɓe ganda kam hikka kam ɓennat walla mbiyen 2024 ɓennat ɓe gona e heblanade garoji lawol haɗade fitinaji ɗi ɓe keewi ɓen ko ɓenni ko ɓenni hankadi yoɓe goppu kan ɗon haala ñifa par ce que ko ɓooyi no fewi Halimatu Dia mbiya ko ɓooyi no fewi Salimata Amadou Dia hakkude Ousmane Sonko e Mambay Niang kamɓe ha ɗo ɓe goni ɗo saabu sa ƴeewi hay El Malick Ndiaye ñanden nde ɗum yaltinde ñawore nde saami hay kañum wi ko Ousmane Sonko o wonat candidat hande janggo hay goto ha haddemo firti ko ha hande kono ɗum mi haalino ɗum ɗo ko stratégie politique woni ɗon ɓe gandat kamɓe koye mabɓe e nder eɓe gandi ɗum ɗon hankkadi wawa wonandeɓe kono hatta ɓe jahat jusqu'au bout ɓe jahat ha ɗo ganduɗa ɗo ko ɗon haaɗi saabu yiyanomo ɗo e Karim Wadde e on mo ganduɗa kañum woni Khalifa Ababacar Sall foof en ɓennat toɓɓere men wonde woni kay alhaali maire uji Sénégal eɗen gandi ñanden on mo ganduɗa kañum woni hoorejo mabɓe woni Oumar Ba yalti wi wonde woodi ko kalduno e hoorejo leydi ndi tawi keeɓi hen weltare walla keeɓi hen weytare mawde saabu noon wonko ɓe puɗɗi hebde e goƴaji mabɓe ɗi ganduɗa ko kañum woni ɗiɓe namdino ko wayno Amadou Moussa to banggue autoji jomumen ko wayno banggue passeport e fartanŋeji goɗɗi kadi ɗi ganduɗa walla gartameje goɗɗe kadi ɗi ganduɗa ɓe keeɓi ɗum hebde ummorade e laamu leydi Sénégal wonani ɓe weytare ha ɓe jaltiɓe kaali holko pamminta en seeɗa e on banggue walla holno pamirɗa ɗum maire uji ɗi hande o woodi fartanŋeji kewɗi ɗi ɓe dañi caggal nde ɓe goyti laamu ngu ene moƴƴi en tout cas ko hunde nde ganduɗa ko wande fayida saabu maro noon e analyse goɗɗo so tawi yimɓe kalde neɗɗo hunde jomumen kadi ko éliji honono an chef de l' état saabu hande kamɓe poti même titre to banggue droit ji électoral maw leydi ndi ko suuɓa carte cuɓi ɗumen kamɓe aussi koɓe suuɓaɓe carte cuɓiɓe donc hayso tawi fartanŋeji ene certi kono kam droit ɗi ko gooti ko noonne kadi ɓe mbaadi ɓe ganduɗa kañumen goni suuɓaɓe toon to assemblée nationale woni député ji ɗi donc so tawi jomumen ne jogui ko kuufi ko poti ko hebde eɗen gandi maire ne jogui activité ji ene jogui baɗe ene jogui yangartaji donc noon jomumen ene mbawi namdade ko poti ko hebde woni autoji walla droit ji goɗɗi ganduɗa ɗi jomumen ne mbawi kadi aussi heɓorde hen fartange kono beele on ɗon promesse wona kañum aussi jibinta candidat ji kewɗi ɗi en jeele soŋaji jawtuɗi ko wayno Salimata Amadou Dia fof candidat ji gonno hayso tawi wonno way donc noon hono makko ene hono makko ene woni kon kalɗen nani ko kañum woni ɗo goto fof wiyata ko fartange gonɗo hen o fartange gonɗo e Fouta o présidentiel o malla mairie o malla assemblée o
min pourquoi pas min salmata heeɓi ñanden walla heeɓi on walla heeɓi ngol to pourquoi pas min nen te wonko woni toon somi yettima toon mi ɓaftat mboɗo oto nana fadimi passeport diplomatique nana fadimi carburant nana fadimi appartement nana fadimi maison nana fadimi galle donc jomum ɗum woni ko addata yimɓe gembo tawi poɗɗo gembade gembo mo fotani gembade gembo ko noon wadde de wayi noon en tout cas ko wiide kam koɓe keeɓi ɗo ko vraiment ko hunde nde ganduɗa machallah ne yonna kono kadi vraiment eɗen mbawi wi tan eɓe poti handude hen Salmata Amadou ko liyanne ma hen anima yiyandam hen min mi wiyata ko hoorejo leydi ndi waɗi ko feewani walla yooɗani walla kadi yogo e mairuji kandani hen mi wiyata kamɓe foof kono yogo hen kam ine kandi hen kono yogo hen tamit ine mbawno kono ko ɓuuri ɗum dal mbiyan saabu sa wi maire ardi ko commune ko ɓesgu woni toon mo ganduɗa so joguima caɗele mumen ko an maire o ƴewata ɗen ɗon caɗele hono cafrira par ce que ko maire o ko an woni demal hakkude ma ɓesgu commune ma e hoorejo leydi ma mbiyan walla e ministre ma walla e goɗɗum on maire so tawi an a wonata telletoɗo e terrain a wonata ganduɗo ko ɓesgu ma sohli a anda caɗele gonɗe e commune ma a wonani jurnittoɗo wadde an hay sa heeɓi oto walla heeɓi passeport diplomatique mbeɗa sikki ko an heeɓi ɗum tan pour an mais wona pour aɗa liggoro par ce que min mbiyami ko passeport diplomatique so tawi ɓe dokkama ɗum ɓe udditina ko deeme yoɓe jaa ɓe jiiloyo des partenaire ɓe jaaha ɓe jiiloyo wal ballodirde mabɓe tongu hojomaji men pour ɓe mbawa tigui addande commune mabɓe kono so tawi jomum wawa waɗande ɗum commune mum wawa waɗande ɗum ɓesgu mum wadde ɗum ɗon jomum eɗen mbawi wiide jomum waɗani mérité wona gueɗe ɗe ɗon kadi sa are commune sa tawi a dañi oroji sa dañi orone oto o hay so tawi koye titre maire waɗa population ma walla commune ma walla personnel gonɗo nder commune ma ene foti wawde hutorade kono maire mo ganduɗa walla mbiyen wone maire uji ɓe ganduɗa jettoto commune mumen ko kala ne cohli population mbiyen vote élection ngaji ko nden ɓe garata walla campagne ko noon Salmata Amadou Dia ko no woni mabɓe kam vraiment ne mbaɗi mérité saabu hay werlaji ɗi jogotoɗi ni hen saahaji kañumen e population o kañumen ndendata ɗum hojomaji meɗen noon nana doga dartaki en peccat toɓɓe ɗe Amadou Moussa an payat me ma ko to banggue on suka mo ganduɗa fittani mum yoɓama hanki fittani mum yoɓama to falde Podor e ñande alkamisa nde holno jiruɗa ɗum duwañeɓe jooɓi fittani muɗum tawi ko pellumbo fittani makko heddima hen hunde musde kadi nde ganduɗa vraiment ne hedde ɓerɗe yimɓeɓe no fewi ko hunde nde en jonnata ko adi foof saabu sa daari koye espace ma taw lebbi ɗiɗi on ɗeɗo baɗe mbaɗi te baɗal battingal waɗi ko toon département de Podor gadingal ngal ko tinɗen waɗi ko to e région de Matam département de Kanel ɗo duwoñeɓe diddi neɗɗo ha joole laana kulol makko kiso yolori hawre ladial mbiɗa sikki wonno ko demmankane normalement donc noon watti ga aussi to banggue Ilamor Fil walla tan mbiyen nder département de Podor hollirde wonde won manque de respect woni hakkude ummade e douane leydi Sénégal fewde e population mbiɗa sikki neɗɗo no wayi foof ɓuuri marchandise to banggue jimmi e to banggue gartam saabu ko neɗɗo heɓata marchandise mais wona marchandise heɓata neɗɗo so tawi foroɗat no haɗama nadde nder leydi ndi nam ko loi leydi wi noon kono noon ni mbiɗa sikki ala to loi leydi wi sa riddi joom foroɗa on ke jaggudemo ya fellum ngal kuulal en jaan ɗum taw e constitution leydi Sénégal et en plus no ɗum yaari ni hakkille ma jiiɓoto gona e miijade ha donka andude ni ko holko ɗum nandata saabu e baɗal ngal eko keɓɗen to banggue information wonde ndeɓe pellimo nde kanko e bagage o foof ko ɗon ɓe gacci ɓe duttiriɓe paari banggue goɗɗo donc ko holko woni sens felludeɓe nde est ce que wadde laamu ngu fotani yurnitade hol poɗɗo jogade arme e holmo fotani jogade arme onon jogui ɗon ko oto minen min jogui ko charette mbiɗa sikki kay mataw bowal nane wayni yajje komin jaayi puccu ko fof kay mataw ko mi sikki komin jogui o daɗata on donc an mbawna yaade ha yeeso ɓe mbaraɓe ɓe nanggaɓe aɓe joni ɓeeto ko ɗi tan mais fellude nde te wona kural gotal kuure kewɗe vraiment ko manque de respect won ɗo kadi en jii duwañeɓe won ene naata e galleji ɗi ne visite ɗum koko haɗa jamma en jiine waɗa e weyto banggue guure ɗe hen sa e pota neɗɗo e lawol ngol ɓe visite bagage muɗum te ɗum fof koko haɗa donc noon ko hunde nde ganduɗa nde vraiment laamu ngu ne foti yurnitade ɗum ɓe ƴeewadde retiré arme so tawi ɓen jogui arme à feu
yo mbar retiré wotoɓe ngaynu ɓesgol ɗi vraiment kadi so tawi waɗi kadi yo kuule kisɗe pawe hen beele janggo e jaam goɗɗo mo ganduɗa so tawi miijo mum wonino hen walla wonno wayi wawa ruttorade caggal e ko nandi hen ko hunde kam nde hay goto yonnata Salamata payamme ma koye toɓɓere meɗen wonde nde ganduɗa ko suka debbo biyaɗo wonde ine maayi toon to Pikine tawi ko e nder suudu mo wonduno suka gorko tono tawa omo maayi ɗiɗo fannuji noon Salamata ko hunde ganduɗa nana heewa mbiyanmi e leydi ndi saabu wona ngol ɗo fuɗɗi te kadi oɗo dumunna ni nde heewi ɗo wiya wonde oɗo kay ko mo wonduno walla mo yadanno ko kañum waɗimo ni walla kañum warimbo beele ɗon ni fotani yurnitede tonguen tan hojomaji meɗen ko gasɗi ha laaɓi andi moon ko mbiɗa ko hunde taskade no fewi e nder leydi ndi en to banggue jomum surtout ma suka debbo mo wonduno yaaha wiye tawama ene maayi e suudu on ɗon suka gorko ene heewi no fewi ka badɗo Pikine o ko noon ka goɗɗo kadi waɗi kadi mo ganduɗa ko femme divorcé kañum e on marié on tamit ko ka baɗo noon debbo tawakine e maayi e ɗo suudu ndu ɓe gonduno en ko hunde teskade ɗon probléme o holto woni beele koye ɓesgu ngu walla beele koye e rewɓe ɓe ɗon ko hunde nde ganduɗa ne foti yurnite kono kadi mbiɗa sikki kadi an gorko mo mbiyata aɗa yiɗi ɗum walla aɗa teddini ɗum aɗa hormi ɗum wonko ganduɗa an hoorema aɗa foti wadde contrôlé hoorema aɗa foti tigui ƴewtade an jikkuma ha mbasa yettade won nokku walla ha mbasa wadde won gueɗe saabu so tawi neɗɗo waɗi déplacé arde ƴewdema ko andudema e andude ɗo tolnodirɗon walla e korso mum no fotema e yagadema yakare e jikku moƴƴo e sikkude an ma won ɗo ganduɗa a yettata ko ɗum ɗon kono noon wadde banggue ƴiɗɗi foof ina foti ƴewtede an jaahowo debbo o aɗa foti ƴewtade saɗa yaaha holto pawata koyngal ma walla o mo jokkodirɗa holi kanko hol needi makko holto ummi holto jeeya hol lasli makko ɗum ɗon fof ko à revoir ko yimɓe gonka ka e fof gila e needi ndi e gonka ka e jokkuji fof yimɓe ɓen poti ɗum ƴewtirade alima en tout cas ko hunde fonde yurnitede min mbiyami ko rewɓe koye mumen ni ne poti ƴewtade koye mumen tan kadi saabu ɗum ɗo koko yoni ko hunde musde hunde kadi mettude vraiment ne fod so ɓuurino ɗo yajde ɓuuren hen yajnade kono tan hojomaji meɗen hankkandi koko gasi caméraman men Djiby Dieng nana waɗami signe Amadou Moussa toɓɓere nde kalnoɗa nde woni toɓɓere coftal walla gacca haaljuma ha sahaji aɗa wawi jubude hen seeɗa tan sen gartoyi ɓuuren yajnade tawen naare pleine coupe d'Afrique jubben hen tan seeɗa bisimilla saabu hande o en jii ko heddi hen ko hankkandi machallah baroɗe men ɗe nana kebli ha no hanniri ni ƴetti lawol faade toon to ganduɗa kañum woni Côte d'Ivoire ɗo e tuma mo ganduɗa ko enen jogui kuuɓo e oɗo saaha ene weeli nande par ce que nde nananɗen tan ko wiye Égypte tenado titre walla Cameroun e ko nandi hen kono so woni ko Sénégal nana waɗa trophée muɗum ɗum remet en jeu toon to leydi Côte d'Ivoire ko hunde welde eɗen jetta Allah no fewi vraiment heddi noon ko mbiye kala compétition ne jogui réalité ji muɗum kadi kala nokku soit so woni l'ouest centre nord sud ene jogui to banggue tarih ko jouat to banggue gonka compétition wonande leyɗele ɗe ganduɗa en cikka kañumen ɓuuri toon jogade guiɗu ɗum koto fannu mi anda holno mbiyam ɗum mi anda ko fannu fina tawa mi anda ko fannu goɗɗum kono noon eɗen ɗamini en ƴettino rawande toon to leydi Cameroun Cameroun e Côte d'Ivoire woɗɗodiran no fewi c'est vrai Côte d'Ivoire limtate koye leydi ndi ganduɗa ndi wiyete ko Afrique centrale kono noon ɓe kerodiri koye Afrique de l'Ouest par ce que ɓe kerodiri koye leydi wiye Nigéria en hankkadi Niger Togo paya Sahel paya Burkina Faso ndewa ɗon paya leydi Côte d'Ivoire donc ne gasa ko wonno ko to e Yaoundé raaɓa faya nawa men toon to Abidjan kono kam eɗen jogui équipe mo ganduɗa vraiment ko équipe joguiɗo sembe e mbawka e capacité wawde nawde coupe wiye coupe nani on jiwa noon foof kono min ƴetta min gartira foof noon koye golle kono noon réalité ɗi mbiyannomi ɗi ko kala compétition ene jogui réalité ji muɗum mo hikko aussi ne jogui réalité ji muɗum réalité ji ɗi ko 24 équipe joga équipe foof nanguiri hoore muɗum ko outsider joni noon Sénégal ne jeeya favori Maroc Cameroun so tawi ko ɗe limtanen Égypte nayyi ɗiɗo min ko ɗi goni favori jam kadi hewɓe ko ɗi goni favori ji mumen donc kala équipe mo joutta ne wayno ko final jouata par ce que pression wonata ko an wonata ko ga e nder leydi Sénégal surtout hande so haalama e so deƴƴama ene yimɓe ne gandi Sénégal ko équipe kadi garɗo wadde tante ƴittude deuxiéme muɗum titre donc kala mo kawruɗen vraiment ko hunde ganduɗa nde sattorde no fewi kono eɗen cikki
staff o liggima hen jour uji ɗi ne goni conscient ene gandi ko faɗi ɗumen toon ɗum tan woni l' essentiel donc moralement et aussi physiquement manam eɗen paari amin ya rabbi Moussa ko mbaynortoɗa hankadi hojomaji meɗen kuuɓi ade Djiby Dieng tawde en ɗo wiide a jarama ene gasa dumunnaji garoji ma waktu foore hawliro inchallahu rabbi beele mbawen yewtude ko heewi par ce que sa wi actualité wona guiɗel gotel tan jubbata koko heewi ko kewe yontere nde ne heewi balɗe jeeɗiɗi te ñalawma foof on kewata hen ko tolne gueɗe nayyi tati te ɗum fof ne jogui yimɓe ganda ɗum aussi donc ko fayi arde inchallah ma en liggo hen pour yañude ɗum ha ɓeeɗo juutde so Allah jaaɓi widema a jarama kadi en jetti bandiraɓe en jafnima so tawi won kalden ɗo hen ko amnaki ko rewindade kabaruji waɗi en ɗo kadi famde ɗum etoɗen fammindeɓe ko noon Paamen walla etoɗen fammindeɓe walla etoɗen fammindeɓe e hakke famamuya meɗen no goɗon wiide ni Amadou Moussa Anne directeur meɗen machallah wadde bandiraɓe nani mbaɗanima ɓe jogo hen beelamma wonde yewtere nde ina gasa ma hojomaji ɗi ɓeyde mi anda noon Sala sono welto hen Sala holko mbaynotoɗa no wajidde ko raɓɓinde beeli ɗo raɓidde kadi yewtere nde ne waɗi fayida kadi yewtere nde ne sohli hojomaji ɗum ɓeyde dal yagne beele yimɓeɓe mbawa famminede foof ko wiidema tan Halima a jarama yewtere nde waɗi fayida kadi mi waɗi remercier Moussa mon directeur mum nden plateau ko wiide bandiraɓe tan émission Paamen Pamminen komin etoto famde min gara min pammina moon kala noon wadde ko fewani hen wona to kabaruji ƴogateɗo ne wawi ko tawno min kalirtini woni ko wona noon on ñagama hen yafuya ha saaha goɗɗo salle ko noon Allah jarama on jarama mi jarni on onon ɗiɗo ɓe foof Amadou Moussa Anne wondude Salamata Amadou Dia kono kadi yeɓiyankoɓe Ayaw Piindi TV tengti e accuɓe haqqillaji men no feewi e ndeɗo yewtere Paamen Pamminen onon ne on jarnama en jetti en jarni Djiby Dieng mo ganduɗa ko kañum woni to banggue caméra o banggue montage he dani en toon ko Ali Fall Allah jarama on jarama aadi men e Paamen Pamminen so hawri e welede Allah ko yontere wonde on jarama